assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccidde moon min goyi wadde e kala sahay Actu people Ibrahima Thiombane to caméra o ɗum noon mamin arama hande ko ganduɗa ko woni people aji men min goyi wadde e kala saaha jeehen ƴeewen alifara garten. NDIAYE kamin gaddini mon hande e people aji ɗi Sadio Mané international Sénégal najo konko ɓiɗɗo bambali o watti kadi manore mawɗe to ganduɗa to woni to caggal leydi kongo Sadio Mané hakkude ɓe ganduɗa noon woni ko tuboɗo koɓe hay heferɓe kala o holliti konko ko julɗo te o tentini ɗum no fewi ko ganduɗa ko woni haala hakkude Baye Niass mo Fouta Tampi o mo ganduɗa noon woni jaalal leñol mamin gartan mon hen eko saabi ɗum plaintuji kewɗi noon yiyama noon waɗa déposé fewde ɓe ganduɗa noon ko animateur uji leydi Sénégal ha tenti e yimoɓe ɗum noon ko saabi ɗum foof mamin gar hen e yannude ɗum joni joni wonta ko ɓoyata ɗum noon Ibrahima Thiombane. Tigi people aji hande gujjitirten ko international Sénégal najo hono Sadio Mané mo ganduɗa noon ko ɓiɗɗo bambali o konko gonɗoto Bayern caggal ni undi to Liverpool Sadio Mané noon watti manore mawde noon to ganduɗa to woni to caggal leydi ne tawno noon e kala saaha ene yiiye ko ganduɗa ko woni équipe aji wadde ko ganduɗa ko mbawi wiide ko tradition mabɓe wadde photo ji sutiniaji ɗi ganduɗa ɓe ɓownoto ko wutteji ɗi ɓoydi ɓe potoji joɗɗi patam lamiɗi e ɗin photo noon yiyama hen kamɓe kultumaɓe kaɓe ɓondi komin jiiɗo ko ganduɗa ko woni e image uji ɗi yiya noon équipe Bayern foof no wurno jogui ko kasuji vert ɗi ganduɗa noon waɗi hen ko ganduɗa ko woni alcool woni sangara mo ganduɗa noon julɗo waɗa ko autorisé yarde ɗum yiyama noon e ɗiɗon image uji omo ganduɗa noon woni Sadio Mané jogaki vert hay saaha goto o waɗi préféré noon ko suutude jungo makko yaltinde peƴeli makko ɗiɗi ɗum woni noon signe mo waɗi o kono noon o waɗani ko ganduɗa ko woni jogade on vert ene mbawi wiide vert oɗon hewɓe équipe Bayern kala e kuuɓal joguimi ɗum ha heddimi ko ganduɗa ko woni Sadio Mané e joueur marocain oɗon gonɗo to Bayern woni Moussaer ɗum noon tentinde ɗum o mo ganduɗa noon woni capitaine équipe o walla min mbiya coach équipe o wiide noon Sadio Mané noon tentini e kala saaha wondema ko julɗo ne tawno o yarata ko ganduɗa ko woni alcool woni sangara ɗum noon ko image mo ganduɗa hande kala ɓiɗɗo leydi Sénégal najo yitimi hen hoore mum kono kadi ne waɗi ene waɗi kadi partout hay TikTok réseaux sociaux ji kala ne yiye hen ɗum noon ko fierté leydi Sénégal ha e gonɗo julɗo o ɗum woni kadi manore kadi mo Sadio Mané waɗi o hollite tigui o waɗani complexe hay saaha goto. sen gummima e football jehen ƴeewen politique addi noon haala hakkude noon Baye Niass Fouta Tampi e jaalal leñol ɗum noon ko caggal ne Baye Niass waɗi vidéo no hollita wonde tigui Sénégal won hen e Mauritanie naɓe wonɓe to Mauritanie aroɓe ɗo Sénégal ne voto ko ɓen tigui haaɗi noon polgu Macky Sall e nder leydi Sénégal saabi noon o winoɓe ɓe mbat plainte to ganduɗa to woni to assemblée national ɗum saabi noon o mo ganduɗa woni jaalal leñol jabtinomo wiide noon Baye Niass famani ko haalata ko woni tewno noon ko woni hakkude leydi Mauritanie e Sénégal te noon o ala ummotoɓe toon no arano voto tawon ko noon neɗɗo ko tigui ko ɗo jeeya ɗum ene wayi noon o mo ganduɗa noon woni Baye Niass kañumne arti gam jabtade o mo ganduɗa woni jaalal e wiidema ko won hewɓe jaabiɓe kono so jaabima goto tan wayi kono o jaabiɓe kamɓe foof o mo ganduɗa noon woni Baye Niass Fouta Tampi o rewani inde jaalal kono ko natal makko tigui o waɗi vidéo makko o wi oɗon o heewani haalde makko te o haalta e ni e makko saabu noon wonɓe caggal makko ko baɗuno Aliou Dembourou Sow tottamo kalis omo ƴetto Ousmane Sonko te konko o haalata e ɓen konko Baye Niass o holliti noon so tawi noon
wonɓe Mauritanie ɓe jinno ko polgu ko ganduɗa ko walla victoire mabɓe kamɓe ɓaleɓe ngam ɓe mbawa laamato leydi Mauritanie ene wayi noon on combat ɓe gagnata ko ɗum ne tawno maɓe jaato assemblée nationale ɓe tottir toon indeji walla listuji kala ɓe ganduɗa no gummoto toon garan vote ɗo ngam noon ɗum darto ɓe ganda noon ɓe mbawata ruttade Mauritanie aɓe vote toon ɗum noon ko darde mabɓe mbaɗata hen e on fannu noon konko ha joni Baye Niass e wiide noon so tawi ko polgu tigui ɓe jinno noon ɓe keɓata on polgu ɗum noon en keeɓi jokkodirde ko ganduɗa ko woni jaalal leñol konko jaalal leñol noon o holliti tigui noon o jabtotta ko mo ganduɗa noon ala gandal e ko haalata ko haalan tan gam wawde dañde buzz yittan ko tinede andere tawno neɗo so tawi andaka tan jitta ko memɗe mo ganduɗa ko gandaɗo walla ko battaɗo haqqille no fewi e leñol ngol wiide konko o jamdirta e makko kono o yiiɗi andinde tan noon hakkude leydi Sénégal e Mauritanie ko jaam tigui woni toon te noon woni hen haalluji ne foti rentede haade fusde leydi konko jaalal leñol e wiide makko yo jaam tan won funnague e hirnague de tawno maayo wona keerol ko ɗum woni noon kamin jokkodire e makko kono e wiide makko wonani ɗo gam jabtade Baye Niass kon tan ko attidema e région ngaji ɗi ganduɗa ko ɗum tigui wonno hakkude Mauritanie e Sénégal gelongal ba caggal ko yalti to ganduɗa to wonde suudu dimbuɗo ɗo waɗi heewi wadde ko ganduɗa ko woni interview e jaalal leñol konko gelongal ba omo hollite tigui noon o wiyata prison Moussa ni kono yettere Allah tigui ne tawno ko teddule kewɗe o heeɓi toon guila garduɗi kala e mabɓe tottimo teddugal ha heewi e wiide noon wondi information ganduɗa ne yetto laamu taw noon ko ɓalliɓe tigui mbatta ɗum gam jibde laamu e ɓe ganduɗa woni population o kono e wiide makko tan ko wonno e dow mum ko wurta hen caggal hay saaha goto leñol pulaar welimo te kadi mo daro kadi gam haɓanade ɓe ko ganduɗa ko woni no wewi waɗirde ɗum e kala e saaha konko noon e wiide makko noon o yetti noon dendagal ɓe ganduɗa noon duwuji mumen e kala e saaha nana jetti ɗo makko pelantuji ya o saaha ko ganduɗa ko woni enen mbawi wiide monde aro ha tenti ɗo e leydi Sénégal ɗum noon yiya ko ganduɗa ko woni plainte mo ganduɗa Cheikh Omar Gueye mo ganduɗa noon arno ko ɓe rassemblement pour la vérité kañum waɗi plainte ko o mo ganduɗa woni Amdi Mignon o holliti noon holko saabi o waɗi plainte Amdi Mignon wiide par famille Mignon no haala haalluji kamtoriɗi e yesso télévision e wiide noon ɗum hanani ko attentat à la pudeur saabi tigui noon ɓe jiiɗi noon ɗiɗon yo yimɓeɓe mbattu hen haqqille no fewi guila e seniora ha ɓe ganduɗa noon woni tambiɓe ɗum jarta ɗum no fewi ne tawno noon joɗiɗe télé foti ko jangguinde kono wonano haala haaldude nde ganduɗa sukaɓeɓe ne mbawi hen janggude ko fewani plainte goɗɗo yiyama ɗum noon waɗi ɗum déposé ko Abdou Karim Gueye Hurumha omo ganduɗa noon ko membre e nitu dëgg konko noon Abdou Karim Gueye ne wayno kamɓe Cheikh Omar Gueye en foof mbaɗiri ko Cheikh Omar Diagne mbaɗiri ko ganduɗa ko woni même plainte no tawno goto foof wori garan ɗum toon konko noon Abdou Karim Gueye o holliti noon plainte mo waɗi o ko fewde o mo ganduɗa woni jeeba noon ko artiste mo ganduɗa ne heppina e nder leydi Sénégal jimrima ko e kala saaha so tawi tan yalti guile kilibaji ha e son uji yimɓe ne mbatta hen haqqille no fewi konko Abdou Karim Gueye Hurumha o holliti noon jeeba clip makko mo yaltini mo battini yaltini hono noon lumo saf o wiide noon oɗon clip noon no yirɗum ni fewani ko clip mo ganduɗa noon ko pornographie tan yiyete hen guila e texte uji ha ko ganduɗa ko woni clip o omo holli toon e vidéo ji wiide noon ƴeew o debbo leeliɗo e dow suko gorko mbete ɗum suko no wawi ɗum yebdude e jinnaɗo makko te won hen e paroɗaji ganduɗa so tawi tan a hettima ɗum a anda ɗum ko pornographique ɗum saabi tigui noon ɓe o waɗi plainte fewde e jeeba e wiide noon ko ganduɗa ko woni attentat à la pudeur ne foti noon haalede no fewi kala noon ko foti hen waɗe hen e wiide ko ɓuuri yawde e yaccade omo yiiɗi on clip waɗe censuré woni yaltine e YouTube saabi noon nana heewa view uji te sukaɓe tan jewta ɗum te ɗum fawaki e lawol kamɓe noon darde mabɓe kala saaha ko ƴewde ko wonani e lawol ɓe
ɓe jiiɗi ɗum fawde lawol ɗum noon meme daro hen ha darde nde tiiɗe ko garen e ko ganduɗa ko woni buzz o saaha ko ganduɗa ko woni réseaux sociaux ji woni Kalifone Sall mo ganduɗa noon o saaha yimɓe foof nana mbaɗi polémique fewde e makko wonde noon wonɓe waɗoɓe vidéo no holde tigui noon Kalifone Sall ko funta taw noon ko mawɗo leydi tigui fontimo nde tawno noon ko biyanoɗo yo ara waɗa campagne élection législative uji gam noon o wawa noon hebde ko ganduɗa ko woni passeport diplomate o wawa ruttade gone gueɗel nden ha joni konko Kalifone o ruttake saabi noon won hen wiɓe noon ko puntade nde tawno konko tigui ƴettanno mawɗo leydi est ce que wona ko ɗum addimo ha ɗo ɓe ƴoƴƴinima ɗo ene wayi noon ɗum noon ala hen taw ko laaɓi hen yimɓe nde tawno yiyama kadi Ousmane Tounkara ne waɗi vidéo no hollita tigui noon wonde noon o heeɓi passeport diplomate kono noon vidéo uji nana ɓuura jokkude goto foof ne wiya no woodi walla woɗani won hen tigui noon tentinoɓe tigui noon mo rutto ko ɓoyata kono ɗum foof noon e wadde noon mamin kew jokkodirde makko ko wawi hen artude ko hesɗi foof mamin gaddan mon ɗum ɗo so wiri jomiraɗo ɗum wonno kamin gaddanno moni people aji mon hande kala ko ngakki hen en ñaguimo yafuye fanarde wonno ko weltinde mon wiide mon tan jokke wadde abonné e Piindi TV e Piindi production ne tawno noon ko ganduɗa ko woni ko ɓuuri fewde ko ɓuuri welde ko nana yesso arde compte men Piindi gadano arti e Piindi kesso woni Piindi production ɗum noon mi savenir merci beaucoup on jarama.